Ɓiɓɓe diiwaan Jibaso ina nguuri caɗeele hannde. O debbo mo cuuɗɗen innde mum dogdi ko e ɓiɓɓe mum ɗiɗo. Omo na haala, gite makko ina mbeddoo gonɗi. Minen min anndanaali ɗum faa mi nani pellanɗe ɗe. Ɓe ana pella, ɓe ana ngondi e suŋude cuuɗi amen ɗi. Mi dogidi ko e neene am. Ko Alla tan reeni min e ɗe pellanɗe. Ka fade amen dogude, tawi jannginooɓe ɓe kañum en njalti e wuro ngo. On sahaa, kuliyankooɓe ɓe ngaraali tafo. Hannde école fey gooto heddaaki e gure ɗe. E wuro wonngo, yimɓe ɓe ina ngondi haa jooni e kulol mawngol. Kalsum Dembele jeyaa ko wuro ina wiyee Dumbala. Omo fillanoo en no ɓe njaltiri ngo wuro. An b'an ɲɛsin ni Jibaso ko yɔrɔ tɛ, fo n ka don Mali la. Min njinnoomi ko yahde Nuura walla Jibaso, kono ɓe cali. Min ngari haa e wuro sara Mali, min ngoni ɗoon. Min njinnoomi ko ruttaade e nder Burkina, kono ɓe ngondunoomi ɓe mbii yo min pad haa koreeji amen ɗi ngara. Ko balɗe tati caggal ɗuum, njiitumi joom suudu am o. Portable min fitini min bɛ bolo bɔra n'a ye parce que. Gila e balɗe hannde, ɓesngu Jibaso nana holla mette mum e ŋakkere jokkondiral leyɗeele Mali e Burkina ngam haɓde e ɓee kuliyankooɓe. Seedeeɓe heewɓe kolli wonde ngonka ka e nder oo nokku ina satti sanne.